ha joni hay fu sottali caggal nde ɗe leyɗe sahel yalti ngal dental CEDEAO ko yowiti e golloɓe malinaɓe, nigernaɓe, burkinaɓe fedde nde ɓe golle mum dartina jogoriɓe yaltude golle maɓɓe ñande 30 lewru jenaɓuru nde hitande ɗo. ɓiɓɓe leyɗe AES ɓe jiyani taw batte cergal hakkunde ɗe pelle ɗiɗi ko wayno passeport uji maɓɓe CEDEAO ha joni no hutorede hay fu kadi ko yowiti e hakkeji maɓɓe ya gatta e tabintingol waylaka marchandise uji walla mbiyen piji maɓɓe service aji alaka yoɓinede jobdi douane e nder leyɗe CEDEAO. ñande 29 lewru goɓuru yawtudu ndu leyɗele AES yaltuno e nde fedde CEDEAO non ittitano nafoje ɗen leyɗele ɗe sahel ha ɓe gasna kaldigal hakkunde maɓɓe e lewru joɓuru. kaldigal gaɗanal waɗi to Bamako hakkunde jagorɓe halfinaɓe gueɗe caggal leydi e fedde AES e horejo gomu CEDEAO. landaji ɗiɗi fuu jewtidi ko yowiti e gueɗe politique juɓɓule saria e kissal. gila nden hay batu lawɗuɗu waɗani leyɗele AES ɗe namdino koyo kaldigal yuɓɓine hakkunde pelle ɗen ɗiɗi hara wona leydi e leydi. nde RFI jokkodiri e jagorɗo halfinaɗo gueɗe caggal leydi Mali heɓani taw jabowol.